araje joni jettiɗa par ce que kalɗa haala muɗum ko haala mi haalanma kadi banam debbo Allah yoniri seeɗa kadi ko Allah ceeɗu billahi ɓerdam mi kadi ɓuuɓi sabu mi meeɗa joɗade ha neɗɗo ɓi kam joofi Piindi bisimilla ma wonono Piindi min ko Piindi woni ɓayre Sénégal ay Piindi ko jeeraɗo ko Piindi kala keɓɗo ni mi wodiri Allah wondirmi ko Allah e barke ma yo ko tawi tan a soodi Piindi aɗa mala e muɗuma hikka ma won femme de la ministre haala ma kan nan wiyam ƴewɗi si ar Piindi mu daw mo daw ayi mana e ndi weli wadde soble safara mbo hasaw mana ni ɗo ñande minen ɗo to vétérinaire ndi peesi ko temedere kilo gaɗa waɗa mbimi ɗiɗo kadi mi haalanma gueɗel gotel secret gonne mere aɗa andi ɗo kam ko ngaari woni mamum walla siidi wona cagal go bisimilla ma ko mbiɗa ala tiiɗan eɗi namdi 1.500.000 wallahi Allah ene moƴƴi ñande Taaske ni kam sa yiyama hayso fototan sukaɓe ngoy wadde joni sinam tan mbaɗa ko wayno estari ni sa waɗi estari yankadi a foddima ɓay barke nelaɗo Allah aɗa jogui gorko sade sa walla suwara ala kam nannede jaka desa tan mbaɗani tawi gorko makko mbaɗa coorede walla ko galle waɗatani non aɗa nande femme de la mariage de kono mi anda ko vraiment est ce que tu es directement mariage wonde barke jomam eni namdi 1.000.000 temedere 1.500.000 machallah ha 900 min ala 900 moƴƴani temedere capanɗe jeetati moƴƴani ande dardi ɗo ƴeew dardi ɗo gallaji dar ay toole ay nono wayi hewde toole min somi nanguide tawde heewi ko weddade min salto darde moƴƴi ɗiɗo kay laare waɗat 975 ala hannen an bannam debbo yodde ma yontere ma kay ɗo neɗɗo ƴeewima dow ha less ma kay ujunnaji kay mbawa woto bonɗo ɓiira hakkude men fof ujunnaji joyyi ɗi nawa jawdima joni boggol mi adda boggol a bannam debbo an kam a yiɗa tew yiddi ɗum kay addi kam ɗo en ƴeew ndiɗo heeñere mayri Allah ɗo seedi woni bottari ma Taaske heeñere mere mi hanani noon sa waddi hen wirgo seeɗa tan ƴeeɓi wadde hen soble tan hunde hakkadi ƴeeɓi marmiri seeɗa ɗo marñen ɗo tan juɓɓitata ƴetta ɗo joni jiimi kada ƴetti hettere aɗa waɗa Allah barkitewa Allah tedi Allah heeɗi seeɗe wona cakat ɗo ɗo gonɗa ɗo jiimi kono ƴeew wallahi wona cakat jiimi tan koto ƴoƴi hakkadi aɗa jagara cakati tan kadi aɗa saha tew Allah barke jomam machallah a wawa yebde o mayri 1 million ala ndi so tawi ndi ko Piindi ndi ɗo an joni wonko kalame mamayri ndi ko Piindi ndi amata anda hikka e ko so tawi ko ɓe min mbiya yoni waɗe gagnant ñande noon garɗo wi kam yomi nawdi no ganduɗa hoore maɗa to e 16 goto pour ni waɗe gagnant mbimi ala do jeeyen min koye darla men min joni noon an ka debbo jontaɗo ka jamma noir ka ñuulay kaaba ka ñuulay ndungu an kala mo heɓma mbalama mo añma forama de tawɗen ka ceeweɗen togodel aɗa weeli yiide ene wuusi ene wuuki sod ndino wawi e million haala mata no weeli mais wat accanum ɗon rek ɗum moƴƴi ko ɗum nani ɗin jaltinni wadde a gajaki a wawa wadde ujunaji joyyi nanma e gaaji toon an bande debbo mimi sikar ala waɗɗa koye gajata an kulle ma e fayida ma
ujunnajo heɗanma sodde ndiɗo jam e an a haali hamɓe ma hen 60 ay jaw ay onon noon def ko ni mbaɗon onon no moƴƴani ha wona an holno timmita ndiɗo jawdi mi fijanma mi jalanma hami tamba mbiya kam wonde jogui me mayre ko temedere e capanɗe jeenayyi ko haala commerçant rek ala mi non wosi em noon wawi an min mboɗo sikkaɗo ka jontaɗo fi oɗo bete bete aɗa wayno Faty Guewel Diouf ni mbiya kam wonde e wonde temedere joni a yetti tan hen onon ko ni tan mbawi toon ko ɗumnanmi ko jiɗɗami waɗa kama ne mbawi walla mbawi vare fede foudre wa yaltu salam ki non mi yiɗa ɗum min ndiɗon jawdi neɗɗo yiyata ɗum minoma aɗa fawi muɗum ɗo ko jali ɗum ɗo ko lawol o guere fasma mo caframi Michael Jackson way ndeka kala ko ni tan mbaɗon ɓalawol ma bagol no gaɗa barmi way merde way Reposez-vous. C'est pas vrai. Kuni to moto là il est mal éduqué gis nga wala ay sar war biaya mo sar war biaya mo ku mel waraay mu sar dana la lay xamal xam nga lan la lay xamal sar ko xar yu reew sar ko min waraay mu sar ko min waraay mu ko min waraay mu